Basulame Madisa
Assalamu alaikum, maaleykum salam. Ne gordaade selli jamone ma. Addi oɗo jamma ko pulaago. Ne tawno mbo rewiide kala ko yiɗi ko pulaago, kala ko yiɓi ko pulaago, kala ko seni ko pulaago, kala ko siɗi ko pulaago. Ne tawno mi ala ko ɓuri pulaago. Kadi so tawi wonde jammo wayi hono ni hen ko fulɓe ngarɗini ɗum. Kadi aussi kala ko neɗɗo dañi yeetu Allah. Yetta nene baba, kadi yetta kadi ɓe wondi ɓe. Ne tawno ɓe cofnani jammo. Jammo hande kala garɗo hen en andi woni inchallah ma yaltu e nder Pindi TV en kala ma en gandi o ɗon 3e édition kono anniversaire wona anniversaire duuɓam min anniversaire o woni ummaki mum ko belammo mo kemme rendo fulɓe wadde vidéo ji yimɓe ne beltoro wadde émission ngaji yimɓe ne beltoro daranade leñol fulɓe yimɓe ne beltoro somi waɗi hay sino ko vidéo e nder pasam ko jiyata ko waɗani critique ɓurata 2 walla 3 personnes ko heddi eɓe koko machallah ene mbaɗami encouragé no addimi cuusal mo jogui on jogui fulɓe ala ko wasi ƴeewo wonɗi ɗo hen e gardogol yeraso Dieynaba Sow en Yasine en ɓe so tawi neɗɗo jogui muɗum holko wasi woni caggal dijedu ko ɓiɓe fulɓe te kadi aussi eɗen jetta Allah eɗen jetta aussi grand o mo ganduɗa ko kawam woni Seydou Mandia ko kanko woni président d' organisation voilà ko kanko huufi gueɗe ɗe foof kadi aussi dijedu ne jogui yiɗɓe ene jogui sehilaɓe ene jogui wattorɓe ala ko woni tuyu men e muuyo men so wona yo dijedu yaaru yesso so wona yo programme o yuɓɓu par ce que mi wawa wiide mboɗo structure de communication biyeteɗo tiitonde leñol fulɓe mi ronka kadi wadde organisation yimɓe ne gara tawtorede mbiyanmi ko fulɓe ko yo ndentu mbiyanmi fulɓe ko yo gon neɗɗo goto mbiyanmi fulɓe ko yo jaggodir mbiyanmi fulɓe ko yo paam ala ko ɓamtata leñol so wona ɓiɓɓe leñol ne tawno weeli mawɗo metti mawɗo ko ƴeeŋo weeli suka metti suka ko jolo ene ɓoyna mawɗo e nder diguinal walde sukaɓe jana walla sukaɓe politique kongalam mbayni ko yettude Pindi TV kendu Pindi TV Pindi moye waaja ɗum woni kongalam mbaynigu yo Allah ɓoynuɗo Pindi TV Allah ɓoynaɓe ha télé o wonta tigui rigui télé mo gandanɗa hoorema jeeɓeteɗo comme no télé ji goɗɗi jeeɓirteni haaɓe mbawa wadde fandare mabɓe ndeɓe jiiɗe leñol ngol fof tigui rigui tabita jalɗa laato ne hanniri nana en beltinima noon kesseur en mbimo kisal mbajjere makko en jii teddugal ngal tawno ko tedduɗo waɗa yetta Allah waɗa yetta aussi Daouda Dia premier kesseur assemblée nationale kanko woni kesseur gadono e nder assemblée nationale te aussi o tata koko wawi ne tawno ko neɗɗo moƴƴo ko jiɗɗo pulago ko battoɗo pulago kala ɗo pulago noddima omo heeɓi omo hebli et puis il est disponible pour tout le monde o wonda ko o ko cukalel o wonda ko oɗo ko mawɗo kala garɗa e makko ɗaɓɓitirimo heɓatamo ko gueɗal ɗum noon vraiment so tawi rendo fulɓe dañino waɓe no hono makko ni haysono ko sappo tawno ken ɓuuri ɗo henna ɗum noon mi wimo Allah jogui jobdi ko yo Allah yommo te ko yo Allah waɗanmo ɓerde makko e leñol ngol ko yiɗe ɓerde makko e leñol ngol ɗum yo Allah waɗamo ɗum noon so Allah waɗimo noon leñol ngol foof heɓat tigui rigui ha joni gartam min vraiment ala ko mbawmi wiide so wona tigui rigui yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko kanko andi fandare nde jogui yo Allah waɗamo ɗum hay so président de la république so yiiɗi min tottatmo awi merci beaucoup bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on ji jammo hande no wayi machallah dijedu noddi pulago notima wadde noon rendez-vous inchallah ala ko keɓaton ɗum koye nder Pindi TV regonat inchallah jeeɓe ɗum e télé moon Pindi TV